Salamu aleykum. Namna Selli Thérapie. Nokku ka wonɗon e hoore laalagal leydi ndin, meɗen salmina on, wontananɓe en Conakry, wontananɓe en Kollangi, Freetown, États-Unis, Europe, France, Corée, Allemagne, Belgique. Meɗen suɓani en ɗo yoga e toɓɓe ɗe waaweten sendodaade hannde dans l'éveil de la spiritualité. Fii yo bana Adama on waawa ɓeydaade ka ngurndan makko, hara aduna on jiiɓitaali mo. Ɓay buy e meɗen no ne'ira ko yaa wonu moƴƴuɗo. Ko a duwanooɗo anndineede taw aduna on moƴƴa. Moƴƴuɓe ɗuuɗaa e hoore mayri. Anndaa non ko hombo moƴƴotoɗaa e mum, e ko hombo reenotoɗaa e mum. Ko ɗum woni pinal. So a finii a tawi ko needi ɗoyngol, ko ganndal ɗoyngol woni ko jonnaɗaa. Anndu jonnuɓe ɓamen ko ɓe bari kon ɓe jonnu ma. A naatu e yaltingol gonɗi. Anndu aduna mo wonɗaa e mum on wonaa moƴƴuɗo. Merci, Masta de Guinée. Mamadou Moustapha Balde, merci. Anndu an pete aduna mo wonɗaa e mum on wonaa moƴƴuɗo. Si an hiɗa moƴƴi, ta sikku yimɓe ɓen no moƴƴi. Si an hiɗa moƴƴi, wota sikku yimɓe ɓen no wayi wa ma. Si an hiɗa ka diina fii Allah, ta sikku yimɓe ɓen no ka diina fii Allah. Si an hiɗa ka parti fii leñol, wota sikku yimɓe ɓen no ka parti fii leñol. Si an hiɗa Occident, hiɗa Amérique, hiɗa Angola, fii famille ma on, wota sikku kamɓe ko joɗɗini ɓe ga ko fii ma. Ko ɗum ɗo wiyetee pinal. Alaa giɗo so wonaa Allah. Lutti kon fof ko haala wiɗi. Donc haray, aduna on e wawde ni no woodi moƴƴuɓe. Si tawii a heɓii annditoowo ma, a heɓii yiɗoowo ma fii Allah, fii ko wonuɗaa kon, naa fii ko marɗaa kon, wota yejjutu on neɗɗo. Non, mon frère, ma sœur, yaldu ko neene gooto, nokku wo ka o wontiri. Si tawii a heɓii e nder o aduna, hulɓiniiɗo, bonɗo, jiiɓiiɗo, neɗɗo tawɗo ko fii Allah mo yiɗir ma, ko fii ko wonuɗaa kon mo yiɗir ma, wota welsindo on neɗɗo, ɓen welaa heɓude. Min Nawna Selli mi innii ma ɓen welaa heɓude. Anndu ɗum kadi naa ko luttata saa'i ɓe. Sa yaawaali faamude fii maɓɓe, aroy e ñannde goo, tawa kamɓe kadi ɓe ronkii, ɓe yejjitii fii ma. Merci Anata, merci Ibrahim. Eygal, le monde est dangereux. Le monde est très, très, très dangereux, mon frère, ma sœur. Yaltu e ngol ɗoyngol. Wonaa fii an hiɗa ka diina fii Allah. Himo ka diina fii Allah. Wonaa hiɗa ka parti fii leñol, maa fii yo tooñe accu, maa fii yo golle, yo leydi ndin golle, yo système sanzu, kanko himo to fii ɗum. Ɗum si mi nanii goɗɗo inna ko nene gata, baba gata. Hannde ara yewten ko wiyetee kon confidé, hoolagol. E o hoolagol ɗo ko wiyetee confidé, la confiance en soi. Si a naatii e diina beppale, e aadaaji beppale, e ganndal beppale, ɓe jattete ɗum ɗo. Ko ɓe attoto ma jattude ko ɗum ɗo. A ardu e ɗum ɗo, c'est un cadeau. Ko arata ka hoore leydi ɗo, a ardu e ɗum, c'est un cadeau pour toi. Immorde e hombo? Rabbu samawati wal ardi. Kono noon ɓay o suɓantaako. Ko an anndi si jaɓay, si jaɓataa, si Allah waɗanii ma cadeau, ko anndi si wonday mo, si wondataa mo. Confident. Hoolagol. Bappa. Ko tawi yimɓe no haala ɗo, no ñuncoo ɗo, no coro caranno ɗo. Wallahi, sa howondiri e maɓɓe, annday wonaa yimɓe. Merci ma chère Fatoumata Balde, Fatou depuis la Belgique. Annday wonaa yimɓe, ko nandolla. Bana Adama si perdi ko wiyetee ko confident, wota howondire makko he. Wota on naɓidu e fedde, ɓayda yiɗi fedde. Wota on naɓidu e clan, wota on naɓidu e parti, wota on naɓidu e golligal. Hay enɗan wota on naɓidu. Parce que haray o anndaa valeur makko. Mo anndaali qiima mum on waawataa anndude valeur goɗɗo goo. Mo anndaali ko o bani Aadama, mo Alla teddiniri sabu suɓingol mo, kanko o anndaa himo mari valeur. Wonaa an o valorisata, naa an o jontata ngal teddungal. Si o teddinii ma, haray ko naafigal kaako goɗɗum o faala. Mais mo teddinaali hoore mum alaa teddungal. Ko ko goɗɗo mari o jonnata. Ko waɗi si naafiki no ɗuuɗi Afrique, c'est ça. Ko honno non anndirta hiɗa mari confident, hiɗa mari hoolaare? Anndu non sa hooloraaki Allah, a wata hoolorde hoore ma. Non, non, non. Hoolaare, sa hooloraali Allah, a wata hoolorde hoore ma. Jamais de la vie. Parce que kanko tagu ma. Batte juuɗe makko ɗen no e ma. Batte juuɗe Allah ɗen no e ma. Ko lutti kon fof, ko ɓuri kon, Allah wi'i ɗum kun fayakun. Mais an ko juuɗe makko ɗen mo ƴetti, mo tappi muuluwal ma ngal. Ko ɗum waɗi tagu ngun ngu foppet maggu. Allah no eltan ma, mo eltan ma ɗi ka ndiyam, mo eltan ma ɗi ka njorndi, mo eltan ma hay bana Adama, mo eltan ma, ɗo bana Adama maccindinay bana Adama. Jogiiɗo confident on maccindinay mo jogaaki ɗum ɗon. Si tawi tawakkal alallahi ma on sella, a waawataa hoolorde hoore ma. Batte juuɗe Allah ɗen no e ma. Kala neɗɗo arɗo ka hoore leydi ɗo, anndu no woodi mission mo Allah addiri ma fii mum, hiɗa arde ñawndugol on problème ka aduna. Ñande jibineɗaa ka hoore leydi ɗo, no woodi ko addu ma. No woodi ko addu ma, ko duwaɗaa waɗande aduna on. Kono non, ko si a naataali de e diina beppale. Ŋatiila, yenniila, yawi kela ko diina beppale. Sa wonaali lampu gerto. Aduna on no hatonjini e ko addiraɗaa fii mum kon. Aduna on no hatonjini e ko addiraɗaa fii mum. Sa salike ɗum ɗo, a woni kopi, a naati e feddeeji, ŋatiila, teddina ko beppale. Fus ɓe anndaa. Ko hay Allah on ɓe anndaa taw. Mo anndaa Allah anndataa hoore mum. Ko fenaande. Ko ɗum Allah wi'i, si o faalaama halkude yimɓe, ko golle o ittata hakkunde maɓɓe. O adda wenje. C'est terminé, anndu halakuyee on ɓattike. May, ko honno anndirta anndugo hiɗa mari confident, hiɗa mari valeur, honno anndirta valeur ma on? Ko tuma tawi bana Adama wo ƴettata pehe e place ma an. Nobody will decide for you. Ah oui, c'est ça. A way anndugol valeur ma on ko tuma tawi goɗɗo fewjantaama. Ahan. Way, way. Hiɗa mari valeur, hiɗa mari confident, ko hombon ma fewjande? No woodi aaden gooto wonɗo ma fewjande ka ngurdam ma, ka diina ma, no miijortoɗaa non, tu n'as plus de valeur, a waawataa heɓde confident e sifa ɗan ngurdam daabeeji. A waawataa heɓude valeur tawata ko goɗɗo on ma fewjande. An gorko, an suka, an jiwo. Si tawii ɗa wondi e mawɓe ma, wonaa kamɓe woni fewjude ko woni feƴƴude ka galle maɓɓe. Noddu ɓe, waajoɗaa ɓe, si ɓe accaali yaltu e majje. Yaltu e ɗen galle. Sikke alaa kuddi Alla no e hoore majje. Ko ɗum waɗu ma bani Aadama. Ko ko waɗu ma bani Aadama kon non, nde tawata ko an fewjanta ngurndan maaɗa. Si goɗɗo goo fewji ko a kullum, an suka, an jiwo, si tawii galle ka wonɗaa ɗon, mawɓe maa ɓe wonaa kamɓe woni anndude ko woni feƴƴude e nder galle, noddu ɓe, yaltinaa ɓe e mum, si ɓe jaɓaali, yaltu e ɗen galle. C'est une malédiction familiale. Et peut-être sa yalti hatta e ma, sa yaltaali ɓiɓɓe ma ɓen ronay, taaniraaɓe ma ɓen ronay, ɗum wiyetee kuddi. An jiwo, jombaaɗo, si tawii moodi ma, na kanko woni fewjude, ko koto makko, ko bappa makko, ko yumma makko, ko banndiraawo makko, noddu mo, waajoɗaa. Si o accaali ɗan ngurndan daabeeji yalta e ngal dewgal, sinaa ɗum ko beppeeɗi wonɗaa heɓande mo. An suka, si tawii jiwo mo jombuɗaa, wonaa kanko anndi fii ngurndan makko ɗan, ko wontirɗo ka yaasi, noddu mo, waajoɗaa mo, so jaɓaali, lancu ngal dewgal, wota o heɓane daabeeji. Ko aduna on fofa, wota o heɓane kulle, ko naatata e feddeeji, ko naatata e hoggo, pour chercher la sécurité. Alaa giɗo ka hoore leydi ɗo sona Allah. Ko kanko kadi jonnuma on dimanka. Kala jattuɗo ma ɗum ɗon o jeyiima, kala ƴewɗo ma o maccindinte. Merci, Lamarana Sanamaki. Mamadou Saydou Diallo, merci. En wi'i anndugol si tawii ɗa mari confident, hoolaare, ko nde tawata gooto alaa ma fewjande. No lanndagol conseil e fewjangol ma no serti. Kala domaine mo wonɗaa e mum, si tawi woodi ko a faltaaki, ko Allah tigi wi'i, lanndo faltiiɓe ɓen. Kono ta accu ɓe fewjane. Parce que si ɓe fewji, c'est que tu n'as plus de valeur. Ko an doit fewjude. Sa yiyaama ka nder oto ma ka coffre, e mais haray no hawni. Kono wullitantoɗaa, otowal ngal alaa yawde ka mi faa, ɗa sukkude ɗum ko yela. Hiɗa sukkude aduna ko yela, ko du'aaw. Aduna ko golle. Woodi aranooɓe lanndoo Nelaaɗo, ko honɗum Allah marani men aljanna? Ko honɗum anndi ko ɓen soodata aljanna? Ko honɗum Allah marani men aljanna? Nelaaɗo ko ɗum jaabotooɓe, alayhi salatu wassalam. Ko honɗum yooɓiɗaa? Point barre. Ko honɗum yooɓiɗaa? O yaa lanndo ko honɗum goɗɗo maran ma. Lanndi ko honɗum yooɓiɗaa. Sa anndi ko honɗum yooɓiɗaa, annda jooni ko honɗum maranaɗaa. Ɗo yaa wiide, "Yiɗala, ina yiɗa." Hey ka. Ko honɗum, ko honto wonanɗaa yimɓe ɓe? An ko honto wonanɗaa yimɓe ɓe? Innde goɗɗo daɗataa ka wonɗaa. A anndaa keeri, a anndaa vie privée yimɓe. Ko honto wonanɗaa yimɓe ɓe? Kaka wonanɗaa ɓe ɗon ɓe wonan ma. Yiɗala, a yiɗa, yiɗa, yiɗete jooni. Yiɗe. Ko fii ɗum tagiraɗaa, fii goɗɗo yiɗe. Ko fii yo goɗɗo yiɗe Allah tagir ma. Ko fii yo goɗɗo jaɓe Allah tagir ma. Ko ɗum waɗi si yimɓe no yiɗi kaŋŋe, no yiɗi jaman, parce que c'est de la valeur. Si a valorisi hoore ma, a naɓi hunnduko ma kon, ka ko duwa yawde ɗon, a naɓi juuɗe ma ɗen, ka ɗe duwa yawde ɗon, a bugike ka duwa bugeede ɗon, a hoyni ka duwa hoyneede ɗon, les gens vont te respecter. Donc, may yimɓe buy no faalaa waɗude thérapie ma janngugol ko honno ɓe heɓirta ko wiyetee kon self confidence, la confiance en soi, e situation ji ɗin. Parce que Kañum ko honto anndoto? Ko tuma yanuɗaa e situation. C'est-à-dire ko résultat situation, résultat battane alhaali on, réaction mo ƴettata e fait ɗum ɗon on hollata poids mo marɗaa. Mi fillito. Yimɓe buy no faalaa janngude ko honno ɓe hoolorto. Si ko woni tun, naa ko newi. Wonaa wi'ugol miɗa mari hakkil. Wonaa wi'ugol miɗa janngi. Wonaa wi'ugol miɗa mari jawdi. Wonaa wi'ugol ko menen ɗee Demɓe. Ko menen woni kaari en, leñol kaari en. Ça n'a rien à foutre avec ça. Kañum, ko honto anndotoo? Ko tuma goɗɗum yani. Woni ko ko moƴƴi, woni ko ko boni. Si lannii yanude, alhaali maa on e fee ɗum ɗon, réaction maa e fee résultat yaltuɗo on, ko ɗon anndotoo ko honɗum ɓaaɓiɗaa. Naa ko newi wona fow miijorino. Naa ko newi wona fow miijorino. Fii honɗum, ko honɗum waɗi newaaki? Ko ɓay buy e men, c'est-à-dire no ɗanninira eɓɓondirgol e woɓɓe goo. Ɗum ɗoo ko ko ñaamata self confidence, la comparaison, compétition. Buy e men, réseaux sociaux ji ɗin no lootude ngaandi men ndin. Haa ko buy e men en hoolike, en fof eɗen duwa wonde jooma e jawdi. En fof eɗen duwa wonde jooma oto, jooma cuuɗi, jooma ɓiɓɓe, jooma da, ça c'est, ko ɗum woni. Ko ngaandi maa ndin wona looteede. Parce que ɗii ɗoo ko jattayɗi ma hoolagol maa ngol. Naadugol ɗum ɗoo ka hoore maa. Jawgol ka réseaux sociaux ji, ka télévision hoy, ka jamaaji. Ɓe naada ɗum ɗoo ka ngaandi maa. En fof eɗen duwa wonde no barki, barki. Fof no duwa labbeede, fof no duwa heɓude ɓanndu athlète, miss, toroto. Koy piiwoy ko ko jaasinta goɗɗo. Min niima, tuma kala hiiɗa boobo jibinaama, waɗu ko hakkille ma. Alla batti juuɗe makko ɗen no e o boobo, himo addi mo fii nafugol aduna o, himo addi mo fii mission. E ɗum kadi o waɗay e makko. E kono non o forsata mati. Hiɗa moƴƴi e goɗɗum. No woodi ko moƴƴuɗaa e mum, nawna sindi moƴƴa e ɗum. Kono hiɗa suuɗii ka. Hiɗa suuɗii, hiɗa waɗa koopi. Fii honɗum? Barki, barkaari, na laba, labaaka, foin. C'est zéro ça. Wujjete kay, fuɗɗiɗaa ƴeewude, eɓɓondirde yimɓe, c'est fini pour toi. An a heɓataa confident. Parce que wonaa an non. Wonaa an non, ko forongol goo wonɗaa naatoyde e mum. Ko wargol ko gaynataa kon. Ƴanngal maa ngal a taƴay ngal woni complètement hakkunde men Allah subhanahu wa taala. Jooni non o confident ɗoo, ko ko wiyetee hoolagol ɗoo, ko noone no bana Aadama yi'irta non situation ji ɗin, alhaaliiji ɗin. C'est-à-dire ko nde bana Aadama on faamata, si tawii huunde nde yanii, e woni ko yani kon ko ko moƴƴi, maa woni ko yani kon e hoore makko ko ko boni, himo taaganaa taƴitugol ɗum ɗon, maa feƴƴingol ɗum ɗon. Hara o perdaali hakkille makko ɗen, hara o perdaali dimu makko ngun, hara o perdaali diina makko kan, fellito. Parce que buy e meɗen ɗoo, gasi piiji buy no heɓa en, hara ko piiji moƴƴuɗi, ɗum ɗon no zéro. Mais si tawii non yaltoyi wonaa ka miijiɗen ɗon, ko ɗon anndoto qui tu es. Ko men ta self confidence. Si alaa e ma, no ewa oto mo alaa moteur. Haray bee ngal jolke ngal pooɗe. Kono buy e men ko ko jolka. Kala mo yiɗaa no wullitoo ko ko jolka. Alaa yande hoore makko. Mi yiɗaa abada, men haalduno, janfiike lan, ŋaatii lan, wujjii lan, ko honɗum haalda, no harmi ka no dagi, koko jolka yoyi, alaa dogande hoore mum. Anndi si alaa dogande hoore, wonɗo ma buuɗu ton. Si wokkun kun taƴi, a wullitoto. Si o yaari ka duwaka ya, wullitoto. Oui. Merci, Saliou Donta, Boubacar Biro Diallo, merci. Ko ɗum en ka self confidence, ko nde faamata, hooloɗa, annda kala alhaali arɗo yani e hoore ma, noone wo noone no ardi, an on hiɗa taagana gérugol ɗum ɗon yaltoya. No wayi wo no wayi, tu acceptes, tu gères. Ko honde tuma non faamata ɗum ɗon? Ko tuma faamuɗa taguɗo leydi e kammu, o tagaali ma occitirma ni. Ko tuma faamuɗa emo waɗi ɗin application ji, ɗin logiciel ji fop e ma. Jooni ko ya ɗaɓɓituɗi, ɗibbaaɗi, utilisaɗi. No tawa e majji self confidence, la confiance en soi. Gaynata, wona fii an, ne, no sabotar, o gaynata, ko ɗum kay hiɗa ɗaɓɓa ka ya ɗiso. Kay hiɗa hono ɗaɓɓa ka ya ɗiso, hay si sooday goɗɗum, si ɗiɗo e tato wiyaali no moƴƴi soodata. Si wonaali e fedde, ɓernde mum waalotaako. Ɓe wona e fedde, aljanna ka fedde, fedde. Si naata e parti ka fedde. Wallahi, min na dey hiɗa timmi, kono hiɗa gayna. Hiɗa gayna honɗum? Ɗin fitinaaji, ɗin albalawuji wonɗi yeeso ma, ces obstacles là, hiɗa gayna. Karam ko baatini wallataama. An non hiɗa mari ko jonnaama. Mbile wallataama. Sa du'oɗo du'ano hoore ma, bappa. Allah inni wo himo ɓatti ma ɓuri ko ɓatti ma ko. Himo ɓatti ma ɓuri ɗaɗi daande ma nde tawɗi si taƴi a maayay. Goɗɗo innuma Allah no woɗɗi, himo ka kammu, himo ka toro. Ya yonno so inna Allah no woɗɗi. Andi an a annda honno hewtirta ka kam. Kanko o wiima noon mo waawi wirdaade o ɓatto Allah, donc ɓe rewaama. Si o maayi kadi ɓe rewaama, parce que a annda Allah no ɓatti mo. Self confidence, woɓɓe kadi no faamira ɗum senngo. Si a waɗi gollal ngal annduɗaa hiɗa waawi, ndaar no ɓernde maa nden waalure e gollal ngal. Kono ko honto anndotoo si hiɗa mari self confidence, ko la confiance en soi? Ko tuma waɗuɗaa gollal ngal waawɗaa. Hiɗa hooli ngal ɗo gollal way gollike, mais résultat on non yaha yalta ka a miijaaki, ɗum ko ɗon anndotoo. No gérirta ɗum ɗon non ko ɗon anndotoo. Yandi wota warto. Allah fiinete woni. Ko ganndal ma ngal ɓeydaade. Buy no acciti hannde projet ji, woɓɓe ƴettiti ɓen heɓino jawle. Parce que ɓe hoolanooki hoore maɓɓe. Ka ɓe faalaa ɗon, yaltaani ɗon, wiyaali la. Ɗa sukkude ko nunnagol woni aduna. Ko mowlugol ma woni aduna. Ha? An hiɗa sikkude perdi alaa, yanugol alaa, piyeede alaa, sokeede alaa kan. Way, no yurmi on no. Ko ɗum kay, ono toro Allah. Allah dandu men fitina. Leydi ka Allah dandiima fitina, on no heɓirta jawdi. Allah dandu men fitina. Wonɗo yiilaade hakkunde leydi e ka, ko ɗum o. Ko no heɓirta laamu? Ko no heɓirta debbo labaaɗo? Ko no heɓirta ɓiɓɓe teddinayɓe ma? Ayna faala ka fitina, ɗiɗo ɗe fof ko fitina. Allah ko wi'uma ko ya géru. O innaali ma de wulata. Ha? Siɗa faala ɗum ma yaha ka aljanna tertoɗa haala. Mais gars, il faut gérer. Merci, monsieur Mamadou Kaba Ba. Voilà, jooni a fokkitani dewgal. Ah, koy haala hoy, cu, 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 ca, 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 cu, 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 haala hoy fuufa, fuufa. Aɗa wiide ko ɗum woni dewgal. Naati, yaltini noon visage mum on. Anndoto jooni, seyɗa mari confidence. Ah oui, c'est ça. A fokkitanii dewgal. Mo kala e mon no suuɗude côté négatif mum, o yaltina côté, c'est-à-dire hay côté positif mum on wonaa ko woni kon woni e yaltinde. Ko société o wiino labaa no moƴƴi. Mi yiɗaa ɗum, min de ɗum no wela, min de. Ko a tawa ƴetta masque. Gooto kala e maɓɓe ƴetta masque. Si naati noon, o yaha inna, "Ey, anndi fenaande ɓe juutata." O yenna hino ɗa, inna bum, so anndoto jooni. Jooni noon, résultat huunde nden, battane huunde nden, ko, c'est-à-dire ko soñetee kon, a remi haa a gayni. Kala ko soñataa, woni noon ko ko moƴƴi soñuɗaa, woni ko ko boni soñuɗaa, problème on wonaa ko soñaa kon, ko ko no wonɗaa yi'irde ko soñaa kon non. Ko problème on fof, ka nder hoore ma woni ko perception ma. Yimɓe ɗiɗo no heɓa problème gooto. Oya warto, oya fiiɗo, oya doga, oya wonta ɗon, oya ɓeydo, oya ɗuyto, oya wulla, oya jala. Ah oui, arale ko problème gooto ɓe heɓi. Oya waɗa ɓoggol ka daande mum. Oya yiila hoore fuɗɗito golle mum. Wonaa résultat on mari problème. Ko confidence maɓɓe on. Oɗa no anndi aduna on wonaa njuuri tun. Ñamakuno ga, cabbino ga, taƴu ɓernde kanko mo anndi ɗum. O ne'iranoo ka fewndo wonnoo boobo, tuma kala o wi, "Ñee," ɓe yetta mo, ɓe yeƴa. Ko ɗum heewi boobo ma on kenen. Sino aatude accay aata ɗon haa ɗaanoo. O annda jaka naa kala, "Ñee," goɗɗo arata. Fof ko e ma woni, kono jaɓɓorɗaa ko ari kon non, ko ɗon problème on woni. Naa ko ari kon. Ko honno jaɓɓorɗaa ko ari kon? La résistance. Waɗata, jaɓata, min nanantaake la, yiyanta, na naati e ñamaale. A dogay jooni. Na naati e diiɗe, a wiiray jooni. Na naati e fenugol. Mais accepte le résultat, c'est tout. Et recommence ta vie. C'est pas la fin du monde. Sa sanji mindset ma, sa sanji juɓɓudi hakkille ma ɗen, a yi'ay kisan aduna on no sanzo fii ma an. Yee, ko non aduna on wayi. Aduna on ila o tagaa himo wayi no wayi. Ta sikku aduna on kaka hoore ma aduna on sanzata. Ko ton o reglata, ko ton. Ko nga, ka nder ngaani. No woodi wonɓe yiide aduna on giggol. No woodi wonɓe yiide aduna on ngayngu. Siɗa suti aduna on giggol, sa ndaari vidéo ji nawna selli, koko nafa e ma kon ƴettata. Siɗa yiide aduna on ngayngu, sa nawri vidéo ji nawna selli, koko lorra e ma kon ƴettata. Goɗɗo e ma waɗa yenna nawna selli. Tout est dans notre tête. No woodi suka wonnooɗo la yennude 2019, en 2022, nde hitaande ɗo, o soodi produit e junngo, o soodi formation e junngo. Ko kanko wonnoo yennude, hari mo e aduna ngayngu. 2022, himo e aduna giggol. Tout se passe dans notre tête. Ko e nder formation o wiila ko mi wonno ma yennude. E min ko fiyonno noon soodanɗa produit. Mi ndaari vidéo ji ma ɗi ha mi saabunde ma nde looti lan ngaani ɗum. Ah oui, fof ko nder ga. Sa sanji noon mindset ma, sa sanji noon noone no miijorta noon, sa jokkintinaali golle, ko wiyetee kon action nafataama. Miijo ko c'est neutre, ko miijo. C'est juste une idée. Hein? Ɓe artira ɗum dans le monde physique. Ka idée, c'est dans le monde spirituel. Ko sa artiri ɗum ɗon noon ka golle, an heɓa nafoore, goɗɗo goo heɓa nafoore. Haray kala ko bana Adama okka, si tawii o gollitiraali, ko ko ɗuytotoo maa ko ko bonata. Si Alla okkii ma miijo moƴƴo, hingol duwaa addeede ka action. Si miijo moƴƴo ngol artiraaka ka action, ɗuytoto. Ka nder hoore maa tigi ɗuytoto. Kala le ka ɗuyti, ko honɗum remplacata ɗum? Ko miijo bonngo. Ko piiji ɗiɗi woni ka aduna ɗo. Piiji ɗiɗi. Ko Alla pet woni gooto. Onon non sikkuɓe on balance e hakkunde ɗon, tu te trompes. Jogagol mindset goongayankoojo, positif, wallahi, si a waɗii mo ka action, kala problème arɗo a gérer. Kala problème arɗo, wallahi, o feƴƴataa hakke. Kala ko yiyata yimɓe no feeta, dewle maɓɓe no bona, piiji no bonira ɓe, hiɓe doga. Problème on feƴƴu ɓe. Ça leur dépasse. Ɗum sa inni ɓe waɗi thérapie, foye, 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 ɓe ka question réponse. Duuɓi 10 hiɗa jaabeede, a alaa accude ceernooɓe ɓen fowto. A ɓuttini. Parce que ceernoojo on wata change ngurdam maaɗa. Ko lanndal ngal lannduɗaa ngal woni jaabaade. Point barre. Mais thérapeute jon no waawi jentaade ma haa o yaltina ñawu ngu, o inna ma baaba, neene, hino ñawu ngu. Ko an anndi si accitay, si jogitoto. Enen ɗon walanaake ko piiniri naasi, ko mocca, ko foin foin, ko jinna naati yaltaade. An e ɗin jinnaaji, yawmal qiyaama, a naatiroyay yiite sabu majji. Sabu ko wonɗaa fende hoore majji ko. Hiɗa anndi ko jikkuuji ma bonɗi ɗin jokku ma. May. Jooni non, no gasa confidence buy e mon, self confidence buy e mon, hoolaare buy e mon boni, anndu si ɗa faala restaurude, artirde ɗum ɗo, ka action ji yahata. Naa ka miijagol, naa anndugol tun, ko Alla anndi moƴƴa, ɓernde moƴƴere, Alla no anndi anniya ngon no laaɓi. Naa ton, parce que ɗum ko ko watta goɗɗo naafiqi nanndo laaru, accu fenangol hoore ma. Si ɗa moƴƴi ka golle, naa ka haala. Si ɗa gayna ka golle, nda wawa politicien Lagine. Ka golle. Action, ko ko wiyetee golle, no jonna goɗɗo hoolaare. Kala ko fokkitanɗaa, an tun a heɓi muskila, problème, a heɓi fitina, a heɓi blocage, a noddaali baatin, a noddaali walleela, yurmineela, kanen, an tun a yehi, a waɗi, a yalti e mum. Confidence. Ko honɗum waɗɗaa ɗo? Tawakkal ala Allah. Est-ce que ɗa anndi a naata aljanna? Yawmal qiyama, Allah inna nde malaikaaɓe non, himo wujji, himo bugi ka kawtal makko, himo fini, himo, malaikaaɓe Allah inna, he, o ko min tun hoolorno. Jonne mo ɗon ko sans visa ka aljanna. Peese, ɓe ta wallinan mo peese, fa'alu li, kala ko mo faala ko ɗum watta. O wallinantaake peese. Ko arrijal, ko gorko, ko debbo, naate mo aljanna, ko min hoolorno. Baatini alaa ka programme makko. Oye, waɗi, waɗi. Ɗum alaano toon. O waɗi ko gaynta kon hoolorla. Naade mo aljanna. Yimɓe ɓe yiya mo, yimɓe ɓe yiya ka aljanna ni, "Ih, ko no watti ndu bandiru ga?" Ko Allah ndu hoolorno kori. Na biniraasi de. Na duwaawu goɗɗo de. Bordo barda wi duwaawu kaari. Des parasites comme ça. May. Anngal inaction, anngal ƴettugol golle, anngal gollugol, c'est-à-dire inaction, anngal daranagol. Hara naa yo anndu tun no moƴƴi waɗata, naa yo anndu no boni pottitotaako, naa yo anndu no nafa yahata e mum, l'inaction. Ɗum kadi no mari battane bonɗo. Battane mum on addantaama so wonaa kulol. Kadi goɗɗo ima no wuli, no wuli, lette gaburu, jahannam. Ko honɗum waɗi an a miijotaako fii neema gaburu? Ko ɓay ko a bonɗo, ko a négatif. Ko honɗum waɗi an a miijotaako fii aljanna? Ka gimɗi welɗi woni, ka bugagol newi ɗum woni, ka ñaamugol, ka njuuri woni, ka beere woni. Ko hatta an miijotoɗaa fii sifa ɗin piiji, cuuɗi ɗi kaŋŋe. Ko ɓay ko a bonɗo, ko ko boni wonɗaa miijaade. Si tawi a waawi huɓindaade mindset ma no ngaane ma ndi e action ji ma ɗin, ara yiɗa jaɓi bana Adama kenen perde. Awa ɗum alaa ɗum naatanaaka ma perdi, sertugol e goɗɗo, raɗeede, añeede, wikkeede, haray ɗum hiɗa jaɓi. Kono ko woni tun, si tawi ko an hawka, an kadi a jaɓata hawkude kon ko hawka ɗo. Anndi hawkeede wonaa problème. Ko honɗum waɗi si goɗɗum si no luttude ka poubelle? Ko parce que ka hawka ɗo no luttude ɗo. Confident ko tuma tawata si a hawkaama, an hawka ɗon, a jaɓata hawkude kon ko hawka ɗon. E moodi, e moodi, e moodi, goɗɗo añe. Goɗɗo añe, ñiddine. Inna mi wawata, mi wawata wuurde ɓaawo makka. Nya, nya, nya. Saffaade. Ko ɗum woni, a hawkaama, a hawki ko hawka ko. Kono no yurmi. A hawkaama, a hawki kadi ko hawka ko. Allah hajaaka e ɗum. Ɗum wiyete yiite jahannama. Haray on self confident, on hoolagol hoore mum ɗon, ko anndugol ɗiɗo piiji no waawi waɗude, perdi no waawi waɗude, cergal no waawi waɗude, janfeede no waawi waɗude, ɗayneede no waawi waɗude, jatteede no waawi waɗude, braqueede no waawi waɗude, nawnugol no woodi. Kono noon ɗiɗo piiji fof miɗa waawi ɗi waylude e nafoore am. Winndu ɗum ɗon. Miɗa waawi ɗi, c'est-à-dire ces résultats négatifs, je peux transformer ça en ma faveur. C'est-à-dire ɗi résultat ji négatif yaltuɗi ɗon, miɗa waawi ɗi exploitude, miɗa waawi fiinaade e majji, mi mawna, mi tiiɗa. Kono noon, ini, sorto. Ɗon on lanni. Ɓe nda ɗum ɗon kadi ko honto iwi. Ha? Sa wi no laba, wullay. Sa wi no kaani, wullay. Sa wi no moƴƴi, wullay. Sa wi ko malaykaaɓe no jiɓi hay ko honɗum winndata. Woɓɓe yahoya yawmal qiyama, deftere maɓɓe nden ɓe jonne. C'est-à-dire malaykaajo on tawa il était confus. An aaden gooto, tout est contrasté, on comprend rien. Deftere ma nde, ɓen na janngi deftere ma nde. Fus faamotaako. Ɓen na naɓe ɗum to taw. Warno ka hoore leydi ɗo, pour une mission, o wawa ɗaɓɓitude gonɗon mission makko. Ŋatiya, pereera, ɓe wi, ɓe kadi wo ɓe wi'a. Wayno, kono waɗi, kono wonɗa wullude, mo wi'i lan, mo wi'i, a habbanooki wi'eede. Nelaaɗo alayhi salatu wasalam wiyama ko mbileejo. Nelaaɗo alayhi salatu wasalam wiyama ko feetuɗo. Nelaaɗo alayhi salatu wiyama ko taƴoowo enna. Nelaaɗo alayhi salam wiyama ko bandi, raɗe mo. An a habbaaki wi, iwi, wiila, ɓe wiila, ɓe yawi keela, foroto. Kori wontu bani Adama tertoɗa ngi fuyon fa. Ara to wona neɗɗo. Sa woni neɗɗo, ala problème. Ala problème. Ko goɗɗo haalay ma, goɗɗo wiya, kono noon sa wi ko a malaayika. Anndi sa wi ko a malaayika, ɗa mari problème. Malaayika he kan, c'est un robot. No waɗi algorithme ji. Facebook no mari algorithme. C'est-à-dire ɗi réseaux sociaux, ɗi ordinateur ji fof no branché e goɗɗum. Ngi machine wi ɗon, ɓe yahay woni ɓe régla ngi. Ɓe na si nawna selli ari yaali ɗo fii leƴƴi, bloque mo. Si nawna selli ari yaali ɗo fii tuuba, o yaltiniima, bloque mo. Machine on anndaa. Mi waɗay tun bloque ala. Ko bani Adama arata vérifier, ndaara. Si tawi miɗa duwa bloquede, si miɗa duwa libéré. An ko ɗum rewata, malaika. O ko wirde malaika. Malaika sujjana, sujjana ma an. No yurmi quoi. Malaika sujjana ma an bani Adama. An ara rewa malaika. Malaika huɗete haa weeta. Ko ɗum wonata hulɓinireede. Un robot. Mo tawata, si a golli golla, o annda hay anni e ma. An ko ɗum wonata. Si a golli golla, ko woodani ko winndugol, mais o annda ko honɗum anni e ma. O annda. C'est un robot. Wo ko wirde malaika, wirde malaika. Ko an e malaika yewti ɗum. Emba, emba, aduna no yurmi en. Les enfants là n'ont pas bien dosé ça aujourd'hui. Ɗiɗo. May. Sa heɓay chef confidence, ko bee tawa hiɗa deeƴi e kon ko tawi wonaa ko deeƴi. Ko bee heɓa deeƴere e kon ko tawi wonaa ko deeƴi. Way ka problème jawdi, problème justice, problème couple. Way si yaaraali no faalira non, deeƴinta bani Adama. Mais an tawa hiɗa deeƴi e mum. Hiɗa deeƴi e mum. Ah oui. Deeƴere, confiance, alaa chef confiance, a deeƴata. Haala mum gokkunni, a haaɗi, jowtike, pootiga, yaari. Oh, ko termus. Termus, termus, yo. Ko honno non anndirta, honno non heɓirta chef confidence? Ko nde anndata wayi kenen hiɗa perda, kenen hiɗa gaño. Perdi maa ɗin e heɓugol maa ngol, wonaa ɗum holli ko a hombo. Non. C'est juste des circonstances. Hiɗa rewa kenen e ko boni, hiɗa rewa kenen e ko moƴƴi. Wonaa an non. Wonaa ɗen golle ɗe waɗnoɗaa, wonaa an. Hey, on deal mo waɗno, wonaa an. Ko deal waɗɗaa, wonaa an non. Ka yawɗaa, bugiɗaa, c'est pas toi ça. Ko ko wujjunoɗaa, c'est pas toi. Ɗi crime ji, c'est pas toi ça. Ko golle non. Tu peux changer ça. Hiɗa waawi kadi waylude. Nde innde moƴƴere nde yimɓe on ma, kaari wayiɗa, kaari darni juuɗirde, kaari ñammini, kaari. Na an non yaltu e ɗum, hey. Kala yiɗɗo wacceede, o yiɗata aybineede. Ko ɗum woni problème on, baaba. Wonaa aɗa woni, wonu bani Adama tertoɗaa ɗum. Wonu bani Adama, yooy. Ko honde tuma jaɓeten wonugol bani Adama? Sa woni bana alaa problème. Cukka e kulle ɗe. Ko ɗe kulle ɗe alaa problème. Way. Sa faala heɓude hoolaare e kala alhaali, geru wayla alhaali on e nafoore ma. Yaltu e ɗaɓɓugol goonga, ɗaɓɓita goonga maa kan. Anndi, waaliiɗo e ley climatiseur, goonga on e waaliiɗo ka yaasi naa gootum de. Sa ɗaɓɓii goonga, a perdi. Ɗaɓɓitu goonga maa kan. Goonga maa kan wikkotaako ma. Goonga maa kan aanintaako ma. Sa yalta ɗo ƴeewa ɗaɓɓutude goonga, yaa yiya goonga, beppale, cikka ko goonga, ko fenaande. Mais ɓay fof no jaɓi, fof no nunni, fof no ñittaade ɗum, an kadi yaaɗa e ñittago, annda ko copie wonɗa. Sa ɗaɓɓiti réalité ma on, goonga ma kan, baaba kan no wikkota, kan no wullintaama. Anndita kadi huunde wootere, yimɓe ɓen ko no yiiruɗaa hoore ma, non ɓe yiiray ma. Wallaahi, ɗum ɗo kadi ko yewtere mawnde. Anndu to yimɓe ɓen ko no yiiruɗaa hoore ma non, ko non ɓe yiiray ma. Ko ɗum waɗi, si ɗa welti, a ari e goɗɗo, a yiyay mo welti. Si ɗa muni, a ari e yimɓe, a yiyay ɓe muni. Boy, watta ñiila ɗum, a jalay tun goɗɗo jala. A mono tun goɗɗo, kono wonɗa yiirde hoore ma, yo ko on message ɓe woni ma ardirande, ko ñamaande. Watta ñiila. No a ñimmi, ɓe yiɗala, ɓe wi, ko an woni yiɗa hoore ma. Honɗum wondanta e gaño ma? Honɗum nunnanta beppale? Honɗum waɗanta ko a yiɗa? Kono wonɗa yi'irde hoore ma non, aduna on yi'iray ma. Ko non woni ko woni tan jaɓu ɗaynitagol. Wota en jaɓu ɗaynitagol. Ko ɗum ɗaynitagol ko wuurugol e fenaande. Ko ɗum woni ɗum buy no sikkude self confidence, ko ko wiyetee confidence, hoolaare, no heɓo e piiji ɗi mooɓuɗen. Jawle ko yimɓe mooɓata. Ay ko ɗum buy no wakkili wongol lampu gerto. Embere yimɓe ɓe ñamminta. Embere yimɓe ɓe naatooɓe e cuuɗi muɗum. Ɗum jonnataama ɗum. Jonnataama ɗum. Parce que o tigi yanay tun e albalaawo. Ɗum ɗon na self confidence. A wata gérde, heƴata e o tigi. Mi yii wartiiɓe. Ils ont tout ça, ɓe mari ɗin piiji fof. Mais avec tout ça, action gootum e yaale maɓɓe, ɓe hoti laakara. Non, détrompez-vous. Ɗum waɗi si min ni dow ga yaltu e comparaison e compétition. No mooɓa, no mooɓa, haa ko mo takkasoyi, ɗum jonnataama doole si tawi a jogaaki. Parce que addante toujours l'insécurité. Action gokkuni. A yiya goɗɗo yiya seeɗa ñittoyɗa contact a baatiniɗa nodda nanoy. O, goroto. Lampu gerto. Hein? Hiɗa duwa ruttaade e wonkin maa kin. Ruttoɗaa e wonkin maa kin. Ko ton sankata, tu investis sur toi. Ko e golle ɗen ko e ma waɗata. Le travail man, c'est en toi. Parce que fitina on ko e ma woni yande, na e oto ma on, na e jawdi ma, na e suudu ma on. Ko e ma woni yanude. Si heƴaali e ma non, no waawi heƴude e oto ma. Ko waɗi ɓe jattu ma oto, no waawi heƴude e suudu ma. Ko waɗi a wala walaade e mayru. Jooni miijito ɗo jooni, hara ko aaden daɓɓo. Ƴetten aaden daɓɓo, ma aaden jano. Ɗa anndi société on no e dammi ɗin no wallinana règle mode de vie. Kala mo tawaaka e on mode de vie ɗon, ɓe ukkay kundule maɓɓe ɗen e ma. Jooni si ko aaden raɓɓi ɗuɗo, wano ɗo jooni si ɗa mari confiance en toi, a fotti e yimɓe dammi, kamɓe ɓe anndaa ko non Allah tagir ma. Ɓe sikkude ko modèle ji Allaaji maɓɓe ɗin waɗi modèle ko ngo ɗum woni fii aduna. Ɓe jale, ɓe inna ko aaden daɓɓo, ndaari daɓɓo, ndaari on, hippe mo horde. Si tawi ɗa mari confidence, on kirɗinay woni continue on. Inna way e beteke, miɗa raɓɓiɗi, mi heƴoyay e otowal ngal. Otowal, oto en toon ɓe inna ɗe, ono ɓe innata ɗe otooje sport mar, sattuɗe prix. Qui peut me donner ce nom-là? Ko Lamborghini ga kon, inna mi heƴoyay e maggal, ko oto on daɓɓum. Mais ça coûte cher. Ɓe annda hiɗa mari chef kon. Parce que haala kan ko e dammol iwi. Huulande dammol ngol ko yon fotu. Il est frustré. C'est-à-dire mo suɓi ngurndan ɗan wonaa ngurndan makko. Himo faala an kadi, wota jaɓu ngurndan maaɗa, ta jaɓu hiɗa raɓɓiɗi. O yejjiti ko Allah waɗu ma non, kon ko waɗu ma ɗon no hawri. Voilà, merci Ferrari. Hein? Inna mi heƴoyay e makko mbete. C'est-à-dire tuma kala goɗɗo faala ya wonu ko o faala kon, kanko ko o négatif. Il est négatif, ko yiite woni e makko. Sa yii mo ka salle de sport gym, wonaa fii makko. C'est pour convaincre les autres. Sa yii mo watti conci, wonaa fii makko. Sa yii mo yaayi mo cocoro, naa fii, il n'est pas libre, c'est un esclave. Donc, o yii ma an hiɗa jaɓi tagu maa ngu, mo ɗaɓɓitude défaut hoy. Défaut hoy koy tawata kanko ko défaut hoy ka makko, yo ɗum mette. Parce que société o wii mo, ko aaden juutuɗo, ko aaden sewɗo. Ko ɗum woni modèle, ko allaaji makko ɗin non. Ɗin allaaji no sa'ude mo. O kopiiru. Donc, so bukke ɗi haalaaji e ma, ɓeydon fii am, ƴetta ɗum naɓira ka jokka fii ndaar. Inna e beteke miɗa raɓɓiɗi, mi heƴoyay e Ferrari yango. Oui, c'est comme ça. Sifa ɗum feƴƴi hakkunde an e yimɓe buy. Yimɓe buy. Ka ɓe faala mi yalta ɗo, mi yaltataa ɗo. Parce que miɗa faami ka nder ngaandi maɓɓe, y a quelque chose qui ne fonctionne pas. Si Allah tagi bana Adama, o waɗi mo daɓɓo ma juutuɗo, ma njano ma cewɗo, an a wi'i ɗum ɗon waalanaaki. Sikki ko a honɗum, ko a dammol. Ko a dammol. Dammol pur. No wayi si Allah arsikaali goɗɗo ɓiɗɗo. Goɗɗo jale ɓay alaa ɓiɗɗo. Nawre ɗum ka fiju ndaar. E beeteke ko ƴakkalan heɓotaaka. E beeteke ko ƴakkalan, mi alaa ko ƴakkalan. Parce que ko wondi kon no ƴakkude mo. Seede no ƴakkude mo fewndo ni mo dogude o ɗaɓɓita planning familial. Ko kanko wi'i ɗum ko ngurndan. No woodi yimɓe ɓe Allah waɗa ɓiɓɓe e mum. Kanko anndi fii honɗum o waɗiraali ɗum e ma. Jaɓu. Koy ɓikkoy koy rondi koy sa'ude mo. Kono ɓay société on wii mo, "Barki, barki ko ɓiɗɗo, barki ko ɓiɗɗo." Dewgal, dowru mo jalirde ma sabu ɗum. Nawru ka fijinta, yawɗon de e ñittagol. Waɗugol, a sikkay, a sikkay, tu ne comprends pas les gens. Ta ƴettu mo gaño. Ko neɗɗo tampuɗo. Woni ma jalde tampi haa soofiɗa. Tampide kon ko heɓi ɗon haa no faala wirnude, faala ɗaɓɓude ka saadoyo ɗum. E wi mo e beteke mi alaa ko ƴakkata. E beteke yawmal qiyama mi alaa konti ɗum. Te kamɓe hiɓe ɓiɓɓe maɓɓe no ara piirida e maɓɓe. A yaata, a yaata. An ɗum habbaaki ma. Donc haray ko lannoode vidéo men, accu sattinangol hoore ma ngurdam maɗa. Yiltitoɗa dans la spiritualité, dans la simplicité, darnoɗa ngurdam maɗa. Hoolora Allah taguɗo ma on, fii ya waaw hoolorde hoore ma. Parce que sa hoolaaki taguɗo ma on, sa hooloraali taguɗo ma on, ko honno hoolorta kon ko golli? Ko an woni produit makko. Ko kanko façon ma, kanko taf ma. Sa hiɗa dogde yaha ka baatinijo, hiɗa dogde yaha ka waliwjo, hiɗa sikkude Allah no woɗɗu ma, hiɗa sikkude o waɗaali e ma ko gaynata. Ko hato jinɗa tout simplement ko thérapie. Ko non thérapie, ko mo yewtida e mum, o ɗaɓɓita nawnaare maɗa, yo, kon ko wiɗa ko needi, ko gandal, ko puujo, o ɗaɓɓita ɗum. O inna baaba hino, neene hino ɗo, ñaw hino poson on. A yaray, o, mi yarata wa haw. Lanti, huude alaa ton. Ɓay non ɗum ɗon c'est un travail, ko golle en faalaaka. Lootagol biinde na golle. Na tiya, tiya, ta gerila, ɗum ɗon ɓay na golle, ko yela, no wela en. Merci Diallo Youssouf. Merci à tout le monde. Merci Rebouga di Bigluton. Merci beaucoup à tout le monde. Kala ƴettuɓe tammo jenti nawna Shelly Thérapie. Kala wonɓe sponsor de soutenir page amen on. Haray meɗen jarna kala wonɓe men windande nokku ko wonɗo e aduna o. Merci Mamadou Saliou Balde. Kala ka wonɗo e nder aduna, wonɗo ndaarde vidéo amen, wonɗo commande, kala wonɓe soodude produit e junngo amen, ko fanɗi o, ko fanɗi. Haray ɗum soutenir page amen on. Salamu aleykum wa rahmatullah.